الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. أما بعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'Islam, ɓaawo en yettude o Allah bajjo, seniiɗo, wawɗo, mo ronkata wi'eteeɗo Allah, mo mara nando, mo mara ɗimmo, tawata sifa makko ala. Ko kanko inni en ka deftere makko, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha." Kala golluɗo gollal moƴƴal, o reeni ngal, o ayni ngal, o hiwi lan, haa o tawoyi lan min Allah. Na gollugol ngol tun woni sarti. Gollaa ngal, aynaa ngal, reenaa ngal, hiwaa ngal. Ɗiɗo fof ɗi timma haa mayɗa tawoyɗaa mo, wo falahu ashru amsaliha. Gootum petti o yoɓoyde 10. Kono ɓay Allah kanko ko moƴƴo, o inni wo, "Man jaa bil sayyi'ati fala yujza illa mislaha." Si tawi noon ko bone hon gootum waɗɗa, reenuɗaa kun kadi, aynuɗaa kun, hiwɗaa kun, a tuubaari e makkun, haa mayɗa tawoyɗaa mo, o yoɓataama sina sifa kun ɗon. Ko ɗo wiyetee Allah. Ko ɗum goɗɗo himo haani duumagol e du'a, wi'ugol, "Allahumma la tamna'ani khayra ma indaka bi sharri ma indi." On ti duumoyo du'a ɗo, "Allah, mi torike ma, wata ɗalilan, wata ɗaliran moƴƴere ko woni ka maakon, e yurmeende ko woni ka maakon, sabu o bakkaatu ko woni e iwrude e sengo an." Sabu na mawɓe ɓen ɓe maakay, sa piiri kulaaru no ndu kaaniri, a waray ndu. Si tawi Allah jogitorino en hara kala ko bonnuɗen mo, kan kadi o jogoto arsike on, o jogo cellal ngal, o jogo piiji ɗin fof ɓay en yeddii mo, haray no en fof meɗen en luttano e hoore aduna. Ko ɗon o inni ga deftere makko, "Walaw yu'akhizu Allahu nnasa bima kasabu." Hara Allah nangitirno yimɓe ɓen, sabu ko ɓe woni e faggitaade kon. Ɗo o innaari julɓe ɓen tungoy. "Walaw yu'akhizu Allahu nnasa." Hara Allah nangitirno yimɓe ɓen fow, bima kasabu, mo bee ko woni e faggitaade, e tooñe, e bonnereeji, e pankareeji, e waɗugol ko Allah yiɗa yarlaaki, wo ma taraka ala zahriha min dabba. O accataano ka hoore leydi ɗo, ruugowel hay e gootol. O innaari de yimɓe ɓen, ko kala ko mari wonki, haray no hannde lutta e hoore leydi ndi. Ndaare tooñeeji ɗin no fewnori fewno ɗo. Mo bee no etaade haa tooña mo waawi on. Mo bee no etaade haa ɓila mo waawi on. Mo bee no etaade haa wirta mo anndi gunndooji muuɗum on. Mo bee no etaade haa lorra kala ka waawi lorrirgol tagu Allah ngu. Himo wakkilaade o lorra. Ko ɗum non Allah inni wo so nangitirno en sabu ɗum ɗo, wo ma taraka ala zahriha min dabba. Mo bee yo kalkili e hoore mum ko woni e tooñude jiyaaɓe Allah kon. Kontotaako. A tooñay hoore ma an tigi taw, tooña ɓeynguure ma nden, tooña bolonda on, tooña musidal ngal, tooña kawtal ngal, tooña wonɓe julɓe, tooña kadi ɓe wona julɓe. Ara Allah no terti ma ɗon. Inna kadi Allah okkoran, o okkora ma kadi. Ko ɗum wattanen hakkille o du'a ɗo, "Allahumma, ya an Allah, la tamna'ani khayra ma indak." Mi torike ma, wata haɗan jonnugol lan yurmeende ko woni maako maako e moƴƴere nden, bi sharri ma indi, sabu ɗi boneeji ko woni e yurde sengo an. Ñande be ñande Allah nodda e bani Adama on, an yo inna ko ayyo bani Adam. O inna ma min yawmin jadidin illa wa rizqi ilayka nazil. Ala wo e ñallal weetaygal, Wo sina arsiki Allah on pellet o tippoto o hewta gooto kala e meɗen. Hande ni ni mo be men ala mo hendaaki arsiki ko Allah windan maako. Wo nyande be nyande ɗum ɗon no arde. O indi kadi yeeso ɗon, ala wo kadi e nyallal sina malaikaaɓe ɓe mi itti yo ar ayna ma ɓen, addanay lan compte rendu ga bakkatuji dolle dolle ko waɗɗa. Mi fanka ɗon hatta jango kadi e samedi on kadi mi addana ma kadi. Ko ɗum yene Allah, laysa ka mislihi shay. Sifa makko ala. Fi en yeddi mo hande, hatta nyamen ɗano ɗen finen. Hatta jango kadi se yettari mo kadi, hatta kadi o adda kadi. Ko ɗo ille iwa Allah. Ko ɗum so inni ga Qur'an makko, "La in shakartum," sarti on no, so yetti lan tun e hoore ko mi woni waɗande kon, "la azidannakum." Mi wondi mi ɓeydanay on. Kono o inni, "Wa qalilun," fanɗi ha fanti, "min ibadiya shakur." E jiyaɓe am ɓe yetta e ɓe la. Bani Adama yetti Allah o tuma nde o nangodira. Tuma goɗɗum muusi mo ka ɓandu, on say o yettay. Tuma kaydiri ndi sutana, on say o yettay. Tuma golle ɗen manki, on say o yettay. Tuma kunɗo e kunɗo kupa, balle ɗen fof kupa, ko on say non o fuɗɗoto hande kadi yettugol Allah. Hina nolle. Allah subhanahu wa ta'ala ko innuma, wo andi to Allah, fewono sangara tawata hiɗa selli, piiji ɗin fof no timmi. Wo ya'rifuka fi shidda. Ta'arrafu ala Allahi fi raha. Andi to Allah, sanga tawata fewon ɗon, fof no newi. Kan kadi o andi to ede fewne sangara tawata hiɗa sattira. Kono an a anditi Allah o tuma sattiraɗa, neɓay ha si o notoma. Ndari Annabi Yunus alayhi salam, nde o doguno o waaji yimɓe ɓen ha ɓe jaɓari, o ƴetti ɓernde o yehi, o ukkondiroyaka nder reedu lingingi. Ay o tawi ɗo hewti nokku goo, ko honno woni, "La ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Senaade wodanima an Allah. Ala wo reweteɗo e gonga, nafa rewɗo lorra mo rewari si wona an Allah. Nde wonnongol konngol ɗo, malaika on fop notondirno. Inni Allah, meɗe yi wowno nanugol hiton o ɗo, tawata himo e newende, na e sattende woni. Hande non men nani hito makko ngon himo e ɓiƴo, himo e nder hakkunde niɓe tati. Niɓe jemma on, niɓe maayo ngon, e niɓe reedu lingi ngin. Allah inni, "Lawla annahu kana minal musabbihin." Sinano o hewnoɗo e subbon hinagol, tuba rutto ka amen, yetta men, e nemaji ko men neminimo. "La labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun." Allah wo doole amen e men accayno mo ka nder reedu lingi ngin ɗo ha yawmal qiyama. O mayata ko doko ton o wonta. Men sokayno mo nder ɗon ha nyalande darngal. Kono mo hewno anditugol Allah, sanga tawata on say hino newi, piiji ɗin fof hino yaaji, jawdi no woodi, ɓeyngur nden no woodi, laamu no woodi, jaahu no woodi, teddungal hino woodi, piiji ɗin fof hino woodi no timmi, on say o yettayno Allah. Ko ɗum ɓay o sattirama, o noddu Allah tunde wotere, Allah notimo kisan. Enen kadi anditen Allah, sanga ka newi ɗon, har natuwa tigi tigi on, ɓe inni tigi tigi on hewti ɗo joni, ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗi. Ko ɗo wiyete Allah. Sa anditi Allah, sanga ka newanima ɗon, Allah anditoyte sanga ka sattiraɗa kadi. Ko ɗum si tawi hadis mo jangunoɗen nde nyanden ko bayana, ko usulu mo deya e daƴƴe, ko timminanta goɗɗo iman. Hadis mo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtuno paykun kun, ɓe inni, "Ya hulam," ko hayyo paykun, "Ihfazillaha yahfazuka. Ihfazillaha tajidu amamak." Ma ɗum tijahak. Reno e Allah, sa renike Allah tun, o tawoyte. O yehoyi ha ka lannitode hadis, "Wo ta'arrafu ala Allahi fi raha, ya'rifuka fi shidda." Andi to Allah sanga ka newi ɗon, o anditoyte hande kadi sanga ka sattiraɗa ɗum. Ko ɗum salafu salih, moƴƴuɓe, feƴƴuɓe ɓen kamɓe, ɓe hulino wo hattirde e hulugol, sanga tawata kala ko ɓe immanino newi. On say non ɓe hulay kisan. Ɓe hulay kisan. Kala ko ɓe noddi Allah himo notade ɓe. Cellal no woodi, jaahu no woodi, teddungal no woodi, laamu no woodi. Piiji ɗin fof hino woodi, ɓe hulay kisan. Ina he ko imma piiji ɗiɗi. Ene, hara Allah yaccinani lan moƴƴere ko maren lan kon laakara. Ka hara hewti ko ɓe mayata. Ɓe hulayno kisan. Kono enen en huli wotuma saktene waɗi. Fi honɗum, mawɓe ɓen ɓe maakay ko yo sattu ha hoya. Kono na sattu ha satta. Allah ko ini, "Fa inna ma'al usri yusran." Sa yi tun sattende nden ari, sattende wotere aranima, habbo newendeji 100. Allah ka sokan ma dambugal gotal wo, o sottante dambuɗe 100. Kono enen ko gotal sokangal ngal pet yiyeten, en yiyata 100 ɗe Allah subhanahu wa ta'ala ngudditani en. Jonna no misal, si goɗɗo ari Europe ɗo woni duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 10, kaydi heɓaaki few. Susi makko on fof ko fii kaydi ndin pet. Kono o yeggiti Allah no jonni mo cella, no gasa mo heɓude dépense mum makko. Himo jogii ka, himo jindude, o sokaaka, o alaa ka berɗe, o alaa ka kaso, o alaa ka labtaare. Ɗin non fof ko yeggitete, ɗin nemaji ɗon fof. Nde lewru maayi o kadi o heɓay dépense ji ɗin. Kono ko hullata ko fof ko nde hunde wotere ɗo. Ndaare Annabi Ayyuba alayhi salam, nde o nawnuno nawnaare, tawata ko haa ɗon, ɓeynguure nden fof dogi mo. Haa lutti aaden gooto pet, ɗum ko sonnaajo makko neeteɗo Rahma. O ɗo, ɓe inni wo ɓay ko annabaajo, hari nodda Allah o ittanama o sonja. O inni, "Haray mi dullani Allah. Allah okkilan cellal e nder duuɓi 60, miɗo selli, miɗo wadde ko mi faala. Hino annabankaaku, hino doole, hino jawli, hino rewɓe, hino ɓiɓɓe. Mi nawna ɗo yeru duuɓi 18 pet, mi fuɗɗo wullitaade e Allah. Haray mi annditanaari Allah ko feƴƴi ko." Oɗo kanko ko ni o yarno. Est-ce que enen kadi hara ko ni? O woodi woɓɓe e meɗen ɗo, ɓe naati Europe ɗo, ɓe heɓi duuɓi 20 haa hannde ɓe hospitalisaaka. Kono si hoore muusiɓe ɗo nde wootere, juulirde nde fof annde. La. Mawɓe ɓen ɓe maaka e wonki ko ɓe ƴewte. No woodi salafu sali, karamakooɓe feƴƴunooɓe ɓe, moƴƴuɓe ɓen. Si woni no lebbi 6, goɗɗum muusaari ɓe, ɓe juulayno kisan ɓe fewta Allah. Ɓe inna Allah kori jam, ko honɗum waɗi, ko honɗum mi bonni. Fii honɗum alaa bani Adama ka imaanu makko ɓeydorta. Alaa bani Adama ko fukkata bakkatuuji makko ɓuri si goɗɗum muusimo. Mo be meɗen fewndo ɗo imaanu no woodi moƴƴa. Kono sa a nawni ɗo a waaloyke ɗo hôpital Erasme ɗo, ma a waaloyke ɗo Saint Pierre, ma a waaloyke ɗo Saint Jean, ma Saint Luc ɗo labtaneji ɗin a waalike. Visiteur fof ari visitima haa lanni, ɓe ini leur visite lanni, yalti. Hiɗa ɓorna dolo kun, kun annduɗen kun ɗon, waaltu wonɗo e labtane kun. Fewn ɗon imaanu ma on ko artata wo hannde kadi ko fii laakara. Hara himo ƴewi haa hewti dow ga. Kono so tawi hiɗa waali ka nder suudu, hiɗa gaari ngal ka yaasi. Chambre ma on ka waalɗa ɗon tun hino ɓuri 5000 euros. Sonnaajo waaliɗo takko ma on tawata himo nani, himo jaɓi, himo ɗofti. Fayɓe ɓen fof ko masha Allah, ko wonɓe e hunjaade tun e wonɓe ka université ji. Fewn ɗon imaanu ma on haray no loyi, anditata few. Kono so tawi ɓiɓɓe ɓen ndaroyima baaba ka labtane ma nene. Ɓe yehi haa 20 heures yoni sonnaajo o wo, ɓiɓɓe ɓen wo, ɓadiiɓe ɓen wo, foppo arti. Ɓe waalike ka waaltonoɗa ɗon, ɓe accima to an tun, hiɗa ɓorni kundolo kun ɗon. Ko tuma jiwun naati o ini, "Monsieur, ça va?" Ma ɓe ndaara température ma ƴawi ma tippike. Iman ma on fewndo ɗon haray himo ƴawi. Ko fii laakara tun wonɗa haray miijitaade. Ene hara mi lutta e nde nawnaare ɗo. Ka bimbi tawayla. Si ɓe ari ɓe inni ƴawi seeɗa, hay subaka on a juuloytaamo e leer, hara kulol ngol waɗi. Buyi hay ɗo waalo ɗo ko sabu kulol ngol, kulol mayde nden, ƴawnata nawnaare nden, ɓeyda nde, hara nawnaare nden naati ɗum on nde few. Ko honno waɗi ɗum ɗon foppo? Ko yeggitugol wondema pellet a wuuri seeɗa a maayay pooma. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mahma tala al umru, la budda min dukhuli al qabr. Wa mahma tala al laylu, la budda min tulu'i al fajr. Ko ɗan ngurnan, ko ɗan juuti wo, ko ɗan juuti. Ko ɗan juuti wo, ko ɗan juuti. Wallahi summa wallahi, ko mi sakkitorta, sakkitora ko mayde. Jemma on kadi ko foti wo, ko weli wo, o juuti haa honto de, hay fewndo kay ver ɗo. Ko juuti wo, ko juuti. Pellet fajiri on o feeray. Ko imma fajiri on feeri, hara hiɗa wooda, ma fajiri on feeri, hara a woodaaka. Kono wallahi ñande goo kadi fajiri feeray, hara mi ala, an kadi a ala. Ko ɓuri hulɓinaade kon fof ko nden ñande non. Nden ñande hara an a woodaaka, hatta yimɓe ɓe ñaama, yara, waalo, fija. Nden ñande non hara ko an tun hannde kadi. Ɓaawo ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mawdu'u khutba an on ko mi faala e yewtude, ko jumla gooto, phrase gooto mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki. Jentoɗen mo moƴƴa, mantoɗen mo. Man satara musliman. Wonɗo wo wonɗo surruɗo julɗo. Satarahu Allahu. Allahu on surray mo. Honto? Fi duniya, ka aduna ɗo, wal akhira, e ñalaande darngal. Na dey bani yimɓe ɓen surray mo, ko Allah kadi surray mo, si a surri musiɗɗo ma on. Mi wanna on ɗo qissa daɓɓo. Gooto e moƴƴunooɓe, o jombuno sonnaajo. O jombi sonnaajo on, o annda, fami sonnaajo on annda, fami gorko on annda. Ko anndi wo ko sonnaajo on e mo waddi on, dakatay sonnaajo on ko sowiɗo. Piiji ɗin fof waɗa, kala ko waɗetee kon fof e fii dewgal. Ɓe yehi non ɓe naati doy. Ko wiyetee kon Laylatu Zafaf. No ɓe naatirno sonnaajo on inni wata ɓado lan. Miɗo yeetaade ma gunndo, miɗo tori ma yo wonu hakkunde an e min e taguɗo en on. Wo min dey ko mi sowiɗo. Mi torike ma non, mi tororiima Allah surra. Ko fowni? Gorko on inni mi nani, mi jaɓi. Bimbi o ɓadaaki sonnaajo on. On anndi si dewgal humaama e hoore reedu, si anndoyke haray dewgal ngal ko baatil. Haray ko ittetengal few. Ko fuɗɗitoytengal. Si tawi gorko jombuɗo on himo yiɗiti hannde kay, minna ɗum haray ngal heli few. Gorko on ka o ƴettani sonnaajo on ɗon ahadi, weeti bimbi tun o ƴetti sonnaajo on ɗon, ɓe yalti e nden saare ɗon, ɓe yehi e leydi goo. E fillayeeji goo, ɓe yehi e saare goo, ka tawata hay e gooto anndaa ɓe kamɓe ɗiɗo e nden saare. O acci sonnaajo on ka nder suudu. Sonnaajo on woni ɗon haa o jibini. Ɓay sonnaajo on jibini, ko honɗum gorko on waɗi? Gorko on wonaa mankaynooɗo ka juulirde, tentiniino julde subaka. Ñande sonnaajo on jibini, ɓe prépari boobo on haa moƴƴi, o ƴetti boobo. O acci haa o anndi fewndo ɗo kala naatayɓe juulugol ɓen fop ka juulirde subaka fop gayni naatude. O waɗi hoore makko en retard. O wari haa ka dambugal juulirde, o wallini boobo on ka dambugal. Ɓay wallini boobo on ka dambugal, o naati o juuli. Salmin ɗo, o ara yiya boobo on hino wulla ɗon daro ayna. Ko mo wallini o boobo ɗo? Kan kadi o salmini, o ari o tawi jama on fof no mooɓi hoore ɗon. Gooto tawi annda alhaali o boobo si wona kanko wallinɗo boobo on e nene boobo on, e taguɗo boobo on e nene boobo on e on ɗon gorko. Gorko on inni, "Min si tawi on jaɓani lan, mi ƴettay o ɗo, mi naɓa, mi dankoro mo, wa ɓiɗɗo am." Jama on fof inni, "Machallah, machallah." A jama on ɓe faa tun kadi e baraso. Jama on fof yaani, imam on yaani ɗon, ɓe yehi ka quartier, ɓe waɗi kaydiiji ɗin fof, ɓe waɗi e innde o ɗo. O hootidi e boobo on ka suudu makko, o ƴetti hannde kadi non boobo on, o jonni mo nene makko. Jooni woni officiel, saare nden fof anndi, seeditanike mo, wondema o boobo ɗo ko hoccaaɗo, o artiri mo ka nene makko. Wonoyi non bimbi nden ñande, ado o qissa ɗo waɗde ɗum ɗo, tawi imaamuujo juulirde nden ɗon, ñande be ñande, o hoyɗay o gorko, o inna o gorko ɗo dey ko rajulun min ahlil janna. Imaamu on hoyɗi mo go'o, hoyɗi mo ɗiɗi, hoyɗi mo tati. Ka nayaɓum o inni hannde si ɓe fotti ka subaka tun o lanndoto mo. Ɓe salmini subaka tun, o darni gorko on, tawi foppo yehi. O inni, "Astahlifuka billah." O inni, "Yeetoran sabu Allah. Ɓuri laabi tati miɗo hoyɗude koyɗol, tawata no mi woni e hoyɗirde ɗon non pellet, miɗo hooli pellet ko ɗum ɗon wonaa koyɗe seytaane. Yeetolan mi hoyɗiima ɓuri laabiiji tati, hiɓe innude lan an ko a jeyaaɗo e yimɓe aljanna. Yeetolan gollal ngal wonɗaa waɗde, maa ngal waɗɗaa, tawata ɗiɗo fof mi yiima ka koyɗol, ko a jeyaaɗo e yimɓe aljanna." Gorko on ndaari nano, ndaari ñaamo, o yi'aari hay e gooto. O inni, "Gollal ngal mi anndi mi waɗii ngal, o boobo addanooɗo wallinaa ɗo, ko min addunoo wallini mo. Ko sonnaajo mo mi jombunoo on, mi jombu mo tawi ko sowiiɗo, o inni yo mi surru mo, mi surri mo, ko min addi o boobo wallini ɗo, fii yo jamaa on fof yejjitu, wata annde tigi tigi on o ɗo ko fattu woni ko heɓa." Gorko on inni ko sabu ɗum ɗo waɗi si waɗma aaden aljanna. Natiija on fof ko honno? Ko ko o surri musiɗɗo makko julɗo kon, Allah surri mo aduna, surroya mo laakara, waɗi sabu ko okki mo aljanna. Mi torike subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okku en aljanna, yo Allah dandu en yiite jahannama, yo Allah arsikan, arsike en fof meɗen waawugol surrugol musiɗɗo muɗum, ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo hutuba meɗen arano on, man satara musliman, wonɗo wo wonɗo surruɗo julɗo, satarahu Llahu, Allahu on surray mo fi dunya wal akhira, ka aduna ɗo e ka laakara. Ko heɓata aljanna kon hino weli fii haano, piihun kun a wattanta hakkil. Ko naɓata goɗɗo aljanna kon ko huunde nde a wattanta hakkil e muɗum. Ko suƴƴitoyta goɗɗo kadi e nder yiite jahannama ko konngol tawata a wattanta hakkil e maggol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo goɗɗo no wawla konngol hara o wattana hakkil e maggol. La yulqi laha balan, a wattana hakkil few, an koye sama kala wonɗa, koye campi wonɗa. Fa yahwi bihi fi nari jahannama sab'ina gharifan. Ngol tippinoyo ma e nder yiite jahannama, ɓuri ka yarete embere duuɓi 70 laakara. Sabu konngol gootol, hiɗa wowla e sama kala, ka Facebook ma hiɗa partage ko hanano ka partage de musiɓɓe. Ko ɗum fewndi fewndo ɗo. Goɗɗo waloto ɗo e Facebook ɗo leere goto, leere ɗiɗi, har haynde wotere o innari astaghfirullah. Haynde wotere ɗum ɗo yaltare hunduko makko. Kono hara o wowli politique, adna Allah on fuu ko woni e feƴƴude kon, leydi be leydi o wowli seeɗa. O wowli fi ballon, ko woni e feƴƴude e adna Allah kon fop, hara haynde wotere o ina astaghfirullah wa atubu ilayh. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sahaba ɓe wi, wo nelaɗo e jonde wotere pet meɗen konta e nanaynoɓe ko ɓe maaki astaghfirullah wa atubu ilayh, ma rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabul ghafur, ɓuri ne laabi 70. Soro ɓe ɓe maakayno astaghfirullah. Sabu konngol gotol mo ɓe wowli. Du'a ɓurɗo e mawnde, goɗɗo so joɗike e jonde, kala jonde nde joɗiɗa. Siko musidal, siko jokkere enɗan, kala ka joɗiɗa seeɗa, sa fokkiti immagol. Ko wiyete kaffaratul majlis kon. Fi yo Allah yaafo ma kala pakkat koy koye waɗɗa e nden joɗanne ma ɗon. Wata yeggidu sa immi ke inna subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ena ɗo maaki waray kala bakkat koy koye waɗɗa koy ka joɗnoɗa ɗon, koye ɗon haray koye yaafama. Kono on tigi mo ɗo noon to yiya hannde kay hara watta na hakkil. E hinne hara ka joɗiɗa ɗon pellet buy windama. Andi to dey maako ko Allah daali kon, ma yalfisu min qawlin. Konngol wo konngol yaltata e hunduko bani Adama, illa ladayhi raqibun atid. Sina malaikaɓe ɗiɗo hino ayningol, imma ngol windanama ma ka sengo ñaama ko moƴƴi kon, ma ngol windama ka sengo nano ɗo ko boni kon. Kono pellet ngol windete hannde kadi. Yo tori Allah, yo Allah taw ko waɗe windanede ko hara ko ko moƴƴi. Ɓawo ɗum ɗo mi andintina hoore am, mi andintina musidɓe ɓen fuu, koye lewru Rajibi wonde. Lewru Rajibi. Rajibi noon ko lewru hormortendu, lewru teddundu ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndu ɗo hindu tedduno hay fewndo jahiliya, heferɓe ɓe andano Allah ɓen few, rewaynoɓe sanamu, hiɓe teddinno ko wiyete kon Rajibi. Hiɓe teddinno ko wiyete kon sabbordu donkin. Hiɓe teddinno lewru wiyetendu nun donkin, hiɓe teddinno lewru wiyetendu nun jombente. Ko ɗiɗo woni arba'atun hurum, lebbi nayi hormorteɗi tedduɗi. Gere ko on du no wo hakkundeji maɓɓe, si ɗiɗo hewtino, ɓe darnayno gereji ɗin ha tuma ɗiɗo feƴƴi. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, kamɓe hiɓe horayno, no wodno horaynoɓe ɓe ndu fuu, hakke ko ɓe hittinno fi diina kan. Yo Allah yaafo ɓe. Ko ɓuri e moƴƴude ko yo on tigi heɓo seeɗa ko hoora e nder Rajibi. Wata neɗɗo wonu tun miɗo visani tun suumaye. Yo, hikka kadi suumaye aray ko mois de mars. Ara ko ɗum ɗo woni jikirwol mangol, gimol mangol. La, an nda si suumaye tawete. Tawnduma ɗon ɗum gollani ɗum ɗo hande kadi. La tuakhir amal al yawmi ila al ghad. Ta accu ko gollata hande kon ha jango. An nda jango si tawete. Ko horu Rajibi ɗo, ko fandi o heɓu balɗe seeɗa e nder mayru. Moƴƴere no double e nder nduɗo kadi. Heɓu ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, ko hoora e nduɗo, toroɗa Allah. Hebbina jangugol Qur'ana e mayru. Allah inni minha arba'atun hurum. Hino tawa e majji 12 ɗin, nayi hormorteɗi. Ko ɗiɗo nduɗo ndu woni feere kayru tun, ɗiɗa tati hiɗi hikkondiri, sabbordu donkin e donkin e jombente. Yo no nduɗo Allah tawnima ndu wodi, wiɓe tawa kanu, e to heɓa seeɗa moƴƴere e mayru. Si tawi a wawata horugol, anni yo sadaka e nder mayru. Sa wawata ɗum ɗon, ƴettu Qur'ana janga. Sa wawata ɗum ɗon, ittu sadaka. Sa wawata ɗum ɗon, immo jemma naafa. Sa wawata ɗum ɗon, fiɓu anni e wa lewru ndu hanuma ya mi ratata waɓutu goto ka jamiu. Julde jama. Si tawi a wawata ɗum ɗo fo jogo jikirwol ngol, astaghfirullah wa atubu ilayh. Subhanallahi wa bihamdi. La ilaha illallah. Jogoɗa ɗiɗo, holla wonnema nduɗo ka Allah sendindiri ɗon e luttuɗin fof. An kadi holla nduɗo hindu seedi e luttuɗin fof. Wakkiloɗa. An nda sabbordu suumaye si tawete, an nda si suumaye kan tawoyte. Kono ko tawma ɗo kon wakkilo waɗa ɗo gollal ngal, fi yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo ma, du'a no jaabo e mayru, moƴƴere no double e mayru, ko lewru teddundu kadi ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah no yewti fi mayru. Yo Allah arsiki en waɗugol moƴƴere e mayru, ya rabbal alamin. Aray wa akhiran, ko mi darnirta khutba.